بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الشجاج وكسر العظام. الشجة الجرح في الرأس والوجه خاصة، وهي 10. الحارصة، وهي التي تحرص الجلد، أي تشقه قليلا ولا تدميه. ثم البازلة، الدامية، الدامعة، وهي التي يسيل منها الدم. ثم الباضعة، وهي التي تبضع اللحم. ثم المتلاحمة، وهي الغائصة في اللحم. ثم السمحاق، وهي ما بينها وبين العظم قشرة رقيقة. فهذه الخمس لا مقدر فيها بل حكومة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En toriino juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurminan mo. O udditani en dambugal ɗo, ɓaawo yewtugol en fii diyaaji wonki, o yewta en kadi fii diya tere ɗen e nafooreeji tere ɗen. O udditi ngal dambugal ɗo fii barmeeji ɗin kadi. Ɓe anndi barmeeji ɗin no ɓurda, no ɓurda yaajugol, no ɓurda luggugol, no ɓurda kadi hittude ka barme on waɗi ɗon. No barmeeji ɗin ka hoore, on barme ka koyɗe, haray no serti, lorra kan no ɓurdi. Jooni non neɗɗo on hiwaaɗo ƴiiƴam muuɗum, barme hun woo kun o barmina ko kun fanɗi woo ko kun fanɗi. So o muññaaki, haray o haanaa ko yoɓeede. O haanaaka accireede nii nala nii tun. Jooni non ɓe sennditi barmeeji ɗin, waɗi ɗi pecce tati. Barme ka hoore e ka yeeso, ka kunnawal ngal. Anndi ɗon on teewu ɗuuɗaa e mum. Ko teewu seeɗa buumi ƴi'al ngal ɓuri watti hoore ɗon. E barmeeji wonayɗi ka tawata nder on ko luuro. Reedu ndun, ka iwra o no hewti ka reedu. Ka iwre ka becce, maa ka ɓaawo, ka yolburuuji, maa yeeso reedu ndun tigi. E barme jooɗayɗi non e ko lutti kon ka tere, tawata teewu no e muuɗum, luuro alaa nder ton, wano buse ɗen, wano belenji ɗin, wano juuɗe ɗen gaa, falladde junngo gaa, ka falawal junngo. Jooni o fuɗɗori ɗo ŋaasalle, barme ɓurɗo fanɗude o. O wi'i baabu dambugal ashijaaji, barmeeji yanayɗi ka hoore e ka yeeso, wa kasril idaami, e helgol ƴi'e ɗen. Ƴi'al kadi no hela hara barmaali. Si tawi on tigi heli ƴi'al ngal tun, kono naa sabu barme, tappu tun ƴi'al ngal heli. Ko yimɓe yanirta hela ni, tawa naa barme. Ko ƴi'al ngal taƴi nder ton. ma feccike. Hono ɗum ɗon kadi yoɓitirte? O wi al shajjatu, ɗum shijaj, ko jam'u shajja. Shajja, hono ɗum no firi? O wi al jurhu fi ra'si wal wajhi khassatan. Ko barme waɗɗo ka hoore neɗɗo on, ma ka yeeso makko. Ko ɗum ɗon tun wi'ete shajja. Lutti kon wi'ete ko al jurh, tufande. Hono shajja kañum ko seekugol. Ay, tufugol ngol naatata ka muuti. Waɗi teewu alaa fayda. Gukku tun ni, teewu seeɗa ni aggi e hoore kunnawal hoore ngol. Wadde o tun ɓe inni ko shajja, wano istila ɓe inni ɗo ga ko shajja, ley ga ko jurh. O wi wa hiya ashrun, ɗen ɗon, ɗin ɗon barmeeji, noone majji on ko noone 10. Ɓaman ɗon ɗo wona barmeeji ɗin ka hoore ton woni 10. Ko noone barmeeji ɗin, ko nooneeji 10. Ɗin ɗon fuɗɗori o wi alharisatu, ko siifande, siifagol guri ngin iwa. Kono hara naataani ka teewu, yi'a teewu on no rawni. Kono hara hay ƴiiƴam yaltaali. No waɗa ka waɗata? No waɗa. Gurun kun tun iwa. Ngal on barme ɗon o wiyetee ko alharisa. O wi wa hiya allati tahrisul jilda. Ko on ɗon barme woni mo tawata seekay guri ngin tun, ay tashukkuhu qalilan. Seekay guri ngin seeɗa ni, kono wala tudmihi, tawa ƴiiƴinta guri ngin, ƴiiƴinta, yani yaltinta ƴiiƴam. Admahu, yaltinii mo ƴiiƴam, o ƴiiƴinii mo. Kono oo ɗoo barme, ko siifugol tun, woni goɗɗo peɗota goɗɗo ni, guri ngin iwa, teewu on yi'o, rawna ɗon, huna ƴiiƴam yaltaali. On barme ɗon ko harisa wiyetee. Jooni non si hay on ɗoo, e on ɗon, no woodi ko yoɓitetee si tawii joom mum muññaaki. Si feƴƴi on ɗon barme ɗin mo on, summa al bazilatu. Mo wi'e bazila, no wi'e damiya, no wi'e damia. Ɗee ɗoo inɗe tati non ko huunde wootere ɗe firi. Al bazilatu, yaltin ko siifi yaltin ƴiiƴam. Ɗo luggi seeɗa, mais moy teewon seeɗa. Ɓuri oya barme naane. Ya addamiya, ko yaltini ƴiiƴam. Addamiya, ko yaltini gonɗi. Faandaaka ɗo gonɗi gite ɗin. Kani ƴiiƴam ɗam ɓasira, wano gonɗi ɓasirta e yitere ni. Ɓe nandini on barme ɗon no ƴiiƴam na yaltirta e makko, ɓe nandini no gonɗi yaltirta e yitere. Ɓe wi'i ko damiya. Barme mo ƴiiƴam yaltirta e muɗum wano gonɗi yaltirta e yitere. Ɓasa. On bazila ko ɓasi, yani barme ɓasinayɗo ƴiiƴam. O wi, o firi ɗo, wa hiya allati yasilu minha damu. Ko on barme mo tawata ƴiiƴam ɗam ɓasay e muɗum ile seeɗa. Woni ɗiɗi. Barme tammo on, summa al badi'atu. Refti kucolinɗo, yani barme naatuɗo ka nder huyre, irike seeɗa, luggi, ni budu'u ko huyre. Bada'ahu, o naati e huyre makko. Oɗo barme o luggi seeɗa, kono o siwa hewtoy taw ka ƴiyal. O wi, wa hiya allati tabda'u al-lahma, ko on barme woni naatoowo, irotooɗo ka nder teewu, iro nder ton seeɗa, ko barminira kon tawa no luggoy seeɗa. O wi nayaɓum ɗum, barme nayaɓo on, summa al-mutalahimatu, Surtout naatuɗo noon ka nder teewu, lahmu, teewu, talahama, ko, yani, nanngondirgol, jogondirgol, suudondirgol. Ko ɗon woni suudoyoojo ko wiyetee ko laham. Suudoowo ko laham, no wiyee kadi e buuseejo kadi no woodi nooneeji ɓen laham. Kono en ko ɗo naati ka teewu haa muutoyke fayda, ɓattike hewtugol ƴi'al ngal. Kono hewtaali ƴi'al ngal. O wi, "Wa hiya al-gha'isatu fi lahmi." Ko on ɗon barme woni lugguɗo, mutuɗo ka nder teewu. Gha'is, ko ko muti e nder huunde. Ghasa, muti, ghasa fil bahri, wano mutugol ka maayo, ghasa fil ma'i, ko naatugol e huunde nden haa nder. Ɗum yaghusul bahra man talaba al-la'ali. Summa, si feƴƴi on ɗon, summa as-simha'u, refti gurinɗinɗo, gurmu, woodi gurmu ngu ko tunni suumu ko ƴi'al ngal, protège ko ƴi'al ngal, gurmu ɗewlu kun, kun wiyetee simhaq. Jooni noon, si barme on hewtoyi, kun yaltintinni kun ɗon, ɓe inniri ni barme on, kun gurmu ɗon, ɓe inni kun as-simhaqu. O wi, "Wa hiya ma baynaha wa bayna al-azmi qishratun raqiqatun." Ko on barme mo tawata, o wi, o simhaqu woni, no woni hakkunde teewu on e ƴi'al ngal, qishratun, yani gurel ma koɓolel, raqiqatun, sewngel. Jooni noon barme on, ko kun gurun ɗon wiyetee simhaq, ma kun koɓolun ɗon wiyetee simhaq. Yani ko ko baki ƴi'al ngal. Si barme on hewtoyi kun ɗon, haray on ɗon barme wiyetee ko as-simhaqu. Woni ɗe jowi. Ɗii ɗoo barmeeji jowi, fa hadhihi al-khamsu la muqaddara fiha. Ɗii ɗoo barmeeji jowi, sharia on happa barme bee ko jeli yoɓante. Alaa diya happa. Si tawii no goɗɗo barmini goɗɗo barme goo e ɗii barmeeji ɗoo, honno, ko honno ngo ittintee? Honno o ittinirtee? O wi, bal accu hukumatun, ko woni e ɗum ɗoo, ko eɓɓoore, ko ñaawoore. E wiɗo hukuma, ko eɓɓugol barminaaɗo on inne, si neɗɗo wano oo ɗoo. Jooni ko yo watte taw, wi'ee ko yette soojo tigi tigi. Ko yette soojo yeeyeteeɗo. O, si tawii jooni hara huunde waɗaama, o siifaaka, o ŋaasaaka, o waɗaa e huunde, alaa battatere ndee ɗoo. Si o yeeyaama ko jelu, tanƴini ɗen o jaray. Adden annduɓe ɓen, wonɓe soodude ɓen, ɓe inna menen o, men yoɓanay o, si tawi hara mo selli ken, o siifaaki, o ŋaasaaki fus. Men yoɓanay mo million 50. Men feƴƴataa non ɗon. Jooni, awa non, o yi jooni, siifano nde, siifande ɗo, fii kala selli. Mbaɗnana kun barme hun ɗo, kono kun selli non, o yi, ko batte batte ton kun lutti. Jooni ko jelu wano oo ɗoo, jooni ko jelu yoɓanton mo? Enna, si tawi ko non, de haray meɗen yoɓana mo haa 45 millions, million 45. Ne, o feƴƴataa ɗon, hii. Jooni, ɗum ɗo ñaawaama, ɗum woni hukuma. Ñaawen jooni haray ko kon ko woni hakkunde ɗin piriiji ɗon ɗiɗi, ko ɗum woni coggu barme o, ɗum ko million 5. Innen barmin ɗon on jooni adda o ɗo million 5. Sabu anno barme on luggiri o, ko non ɗuuɗiri. Ɓe anndi Haarisa on, si ko siifa kon tun hay ƴiiƴan yaltaali. E Simhaaq, ko tawata luggi haa hewtoyi fayda ka ƴiyal lutti bee ƴiyal ngal feeñi. Na prix gooto. Ilan no ella on ɗuuɗiri woo, ko non prix on fanɗiri. Kono prix on fanɗiri o, ko non coggu barme on ɗuuɗiri. No waawi jooni barme on ɓe inna oɗo say mo selli. Mbeɗen yoɓana mo million 50. Kono o barme mo barme ɗo, o ndikki ɗo, men annda ko honɗum woni nder ton. Oɗo ko mi yoɓanta mo ko million 30. Anndi ɗon haray coggu barme on ko million 20. Wano non, ko non ko faala wiide, ɗiɗo barmeeji ɗi sharia on happanaali ko jelu barminɗo yoɓata, barminaaɗo on, haray ko ni anndirtee. Jooni non anndugol luggeendi ndin, meesirgol luggeendi ndin, ɗum ɗon, ɓay Allah waɗi jooni médecine on no développé moƴƴi, médecine on wallitoto en ɗon. Médecine on anndinay en ko ani embere ko barme on naati e nder teewu on kon, e embere ko lutti hakkunde on e ƴi'al ngal, si tawii ƴi'al no yeeso ton. Tawi na luuro wono yeeso ton ko ƴi'al, ina santimji jelu, ko santimji haa saabakaari heɓii ɗo. Ko santimji haa saabakaari lutti hakkunde on e ƴi'al ngal yaltitude. Ɗum no wallitoto fii anndugol ko honno eɓɓirtee. E hoore, si ɓe haaldi, ɓe fotti kadi, ɓe waɗi sulh, barminaaɗo on inni, "Jooni mi sa jonni lan haa saabakaari, min hara gasi." Oya inni, "Gasi, Allah alaa, mi wakkilike min kadi." Kono en alaa e feƴƴude ɗon. Wa sulhu khayr. Ko wi'ɗen kon non yonata to wi'gol non, min mi naɓi on kala taande, ɓe waɗi lekki, ɓe waɗi ordonnance, mi soodoy kadi ordonnance, mi jonni mo, alhamdulillahi. Ɗum ɗo ko li iqafi dam, fii yo ƴiiƴan ɗan yo darto, ko bee waɗee ko darnata ƴiiƴan kon, ko anndiraa kon jooni, ko naɓugol kala taande, ɓe waɗa lekkeele mum, ɓe haɓɓa. Kono ɗum ɗo na coggu barme on non, coggu barme on ko feere. Yo non no waawi ñawndugol ngol, ɗum si tawii wano wiyaama coggu barme on, tawi jooni o naɓi mo kala taande, ɓe waɗi lekkeele, ɓe soodi ordonnance, ɓe waɗi ordonnance, o soodi ordonnance on, ɗum no waawi itteede e coggu barme on fuu. Donc si tawii coggu barme on ko 5 millions e misal, o misal ma duɗen naane, tawi ko naɓi mo kala taande kon, o yoɓoyi ka, e yoɓoyi docteur men toon, e ko soodi ordonnance on kon fof, lekkeele ɗen hawrodiri, hawri masala wona 1 million. On 1 million on no waawi watte nder 5 millions ko dowa yoɓude kon. Jooni haray ko lutti ko 4 millions, o ƴetta 4 millions o jonna. E misal. Jooni noon ko 10 o wiino en, jooni mo addande en jowi. Ɗen ɗon jowi, ɗin ɗon barmeeji jowi, ɗin ɗon kan sharia on no happi ko jelu ɗi yoɓante, barme ɓe ko jelu yoɓante. Ɗin ɗo jowi arani, al-harisa, al-badia, al-mutalahima, al-harisa, al-bazila, al-badia, al-mutalahima, as-simhaq, ɗee ɗo jowi, ɗiɗi ɗo kan, sharia on happaa ko jelu. Ko hoddiroygol. Yo noon jowi no woodi luttuɗe ɗen ɗon kan, sharia on no wi'i, si barme on hewti wano ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo on tigi yoɓata. Fuɗɗorde wa fil mudihati, no e yaltinɗo, feññinɗo ƴi'al ngal, jooni kun guru wonnoo kun, e koɓolu wonnoo kun hakkunde teewu on e ƴi'al ngal, kun ɗon kun barme on taƴoyno kun ɗon. Ƴi'al ngal yaltiti. Wa hiya, ko on woni barme mo tawata ma tuwaddihu al azma, ko feññinta ƴi'al ngal, wa tubrizuhu, yaltintinna ƴi'al ngal, ngal yi'o no ƴi'al ngal, ko kangal rawata ɗon. On ɗon barme ko wiyetee al mudihatu. Oɗo ko jelu, oɗo barme yoɓirtee khamsatu ab'iratin, ko gelooɗi jowi. Gelooɗi jowi, mo barme ni goɗɗo on barme ɗon, ƴi'al ngal yaltiti, ngal feeñi, ngal yi'ike. Haray ko gelooɗi jowi o yoɓirta ɗum. Barme heɗɗo ɗon on, Thumma alhashimatu, refti muncowal. Wa hiya allati tuwaddihu al-azma wa tahshimuhu. Ko barme yaltintinnowo ƴi'al ngal bal, hela kadi ƴi'al ngal, ay helira ngo sengo ga, kono hara wonani kuntitani pat. Ma hay si kuntiti, kono dirtinani ngal, kono ngal woniri ɗon non, wopondirani. Ngal ɗon, ko jolngal yoɓirte, o wi wa fiha asharatu ab'iratin, no e ngal ɗon gelooɗi 10. Kono gelooɗi jowi ɗin, ɗum ko sappaɓal diya. Si tawi na gelooɗi woodi, e gelooɗi alaa e nder nokkuure ɗon, ma kanko barmin ɗon o mara gelooɗi, jooni mbuuɗi ɗin ko jelu ittinten mo. Jooni en ndaara ɗi gelooɗi ɗo, ko jelu ɗum hawrata e diya on, ɗi gelooɗi jowi ɗin, ɗum ko jelaɓal diya. Wani ko feccere sappaɓal, si tawi ko gorko. Ko sappaɓal, si tawi ko debbo. Yani, jooni ndaare, ɗum ɗum ko jelu hawrata diya makko on, so wino ko dinar wuluure. Dinar wuluure, haray ɗum ko feccere sappaɓal muɗum, ko jelu. Sappaɓal muɗum ko 100. Sappaɓal mum ko dinaru 100. Feccere sappaɓal mum ko dinar 50, ila inne mo yo yoɓu dinar 50. Si ko debbo, dinar 25. Ɗum ɗon ko muudiha on. Amma Hashima o ɗo, ko, yani, gelooɗi 10 ɗin, ɗum ɗon ko sappaɓal, ko sappaɓal diya on. Wonande gorko haray ɗon ko dinaru 100. Si ko debbo, dinaru 50. O wi, "Summa almunaqqilatu", ɗefti egginaygal. Wa hiya, ngal ɗon woni, ma tuwaddihu al-azma, ko yaltintinaygal ƴi'al ngal, wa tahshimuhu, hela ƴi'al ngal, wa tanqulu idamaha, kadi eggina fayin, woopindira ƴi'e ɗen, ƴi'al ngal hande kadi luutondira fes. Ani no wawi helde, tawa no feppondiri ni. Si heli ƴi'al ngal, barme o yaltitini ƴi'al ngal, heli ngal, woopindiri hande kadi. Warri ni, ngal ɗo wiyete almunaqqila. Ngal ɗo haray ko jeli yoɓante, wa fiha 15 min al-ibli. Gelooɗi 15 ngal ɗo yoɓante. Sappaɓal diya e feccere sappaɓal. Wa fi kulli wahidatin min al-ma'mumati wad-damighati wal ja'ifa thuluthu diya. Barmeji tati no ɗo, ɗiɗo hiɗi fota ko ɗi yoɓante. Al-ma'muma hiya allati balagat umma ad-dimar. Yani ko ummu ad-dimar, joni kunnawal hoore ngal. Ka on tigi rewri o rewri, so tawi o hewtoyi ngaani, guru suumu ko ngaani ɗin, woodi ko guru no toon, suddu ko ngaani ɗin, ko wiyete ummu dimar. So tawi barma on hewtoyi ko, woni tufu kun kankun tun hara memari ngaandi, kono tufi kun. Ma tufa kun haa gayna kadi memoya ngaandi ndin, ɗum noon ko gootum. Tataɓal diya. Ɗum ko geloɗi 33 e tataɓal ngelooba ka. Kono kadi wa fil jaifati, ɗo e naatungal ka luuro, luuro ɗingal, sulusu diya, e ɗo no fota. Amma jooni si innama al ma'muma, ko ngal ɗon jaasi, ma e ɗon hewti Sumbuku ngaandi ndin, tus barminii kun, jooni ngaandi ndin yaltitii kono, yani ko tufiraa kon naataali e nder ngaandi ndin. Si nama ɗon ko tataɓal diya, ittee sikke si naatoy ka nder ngaandi. Ko ɗum ɓe inni addamiga, ani ko konti ko ma'muma wa ziyada. Wa fil ja'ifati thuluthu diyati. Ko noon kadi, si tawi ko ka mari luuro, ɗum e wi ko reedu ndu ga, reedu no mari luuro. Ɗum noon ka on tigi tufiri o, o tufa ka ɓaawo, yaha naatoya ka luuro, ma ka yolburuuji, ma ka ley wuddu, ma ka sengo dow wuddu, ma ka kulkul ngel ɗo. Ɗiɗo partiji fof ka on tigi rewri o, o yaltoyay e luuro ley nder. Woni jooni ko woni ka luuro ɗon, kono waawi tawa ka on tigi rewri ɗon, on o yaltoyay ka jope, ma ka ɓooje, ma ka tetekki, ma ka sifa wano noon. Si tawi na tun ka luuro, mais mo yaali piiji wonɗi nder ton ɗi, ɗum ɗon haray ko ɗum wiyete jaa'ifa tun. Amma si tawi bonnoyi ɓooje ɗen ma, bonnoyi joppe ɗen ma, ɓernde ɗen ma, heyre nden ma, ko watta wano, ɗum ɗon kadi ko huunde wonde goo. Haray ko ɓeydoyi ɗon kon, ɗum ɗon ko hukuma. O wi, "Wa hiya allati tasilu ila batinil jawfi." Ko wiyete jaa'ifa, ko barme mo tawata hewtoyay nder luuro kon. Ɗiɗo barmeji tati, ɗiɗo ko tataɓal diya yoɓante. Al ma'muma, e ɓe inna mo kadi al amma. Amma e ma'muma ko gootum, e addamiga dimar, non ko ngaandi ndin. Yani si on tigi barmi mo ngaandi ndin yalti, ma barme on me mo hewtoyi ngaandi ndin netti, no haray ko tataɓal diya. Ko noon kadi si ko ka luuro on tigi tufi haa hewtoyi nder luuro ko nder ton, ko tataɓal diya. Wa fi ad-dila'i, no e cabbi birɗe ɗin. Wa kulli wahidatin min at-tarbuwatayni, e kala logi daande ɗin ɗiɗi. Logol daande be, ba'irun ko ngelooba. Cabbi birɗe ɗin, sawru wingo kala si helaama, ko ngelooba yoɓirte. E logi daande ɗin ɗo, ɗum ɗo kunƴi ɗum ɗon turɓuwa. Ɓorde ɗo heɓi ɗo, turɓuwa ɗum. Ɗo kadi ko turɓuwa ɗum. Kanji ɗiɗi wona turɓuwa taani. Si ko kun ɗo tun on tigi heli, ko ngelooba wota wota. So heli kun ɗo, heli kun ɗo, ko gelooɗi ɗiɗi. E wi sawru wirngo kala ko ngelooba. O wi, "Wa fi kasri adh-dhira'i," no e helgol sogonal ngal. Zira ko hakkunde soɓɓudu junngo mum ɗo e newre nden ka siŋii ɗo. Ɗo ngal ƴi'al wonngal ɗo, ko wan ko ƴi'oy ɗiɗi e bakkoniri. Woɓɓe goo, woɓɓe ko ɓe nata gumo ko gootal. Si on tigi tappi ɗo tun heli, wonaa barme. Donc, ko jelu on tigi yoɓata. O wi ɗo, "Wa huwa as-sa'idu," ɗum woni cemlal, ɓe inna cemlal, al-jami'u, mottinirɗo, li azmay az-zindi wal adudi. Ko mo sifaade ngal ɗo ko wiyetee as-sa'id. O wi ko ngal cemlal ɗon woni mottindirngal, tokkindirngal hakkunde ƴi'e ɗiɗi. Ɗum ko ƴi'al palladdi junngo ngon ngal e ƴi'al newre nden, zandi. Ko newre nden ɗo, koye kuuɓuhoy ɗo, ngal ƴi'al wonngal hakkunde ɗo, mo heli ngal ɗon, wal fakhidi, ma busal ngal, ƴi'al busal ngal, wassaaqi, ma ƴi'al belerru ndun, ɗum ɗo, mo heli ɗum ɗo, idha jabara dhalika mustaqiman, si tawi ɗon ɗum wattike, feewi hara ɓoylaaki fes, on tigi laƴaali, wattike haa wonti no wonirnoo non, helɗo on ko honɗum yoɓata? Ba'irani, ko gelooɗi ɗiɗi. Kabe. O addani en ɗo ƴi'e wonɗe ani hakkunde jokke ɗen. Jooni, hakkunde balawal ngal ɗo e soɓɓuru junngo ngon ɗo, si ko ɗo on tigi heli, helani on tigi, ɗum ɗon yoɓata, ɗum yottataake. Ko jeli yoɓirtee jooni, habboto haa haɓɓen keɓu on mahi. Allah waɗi en mahi. Ndikki, woñaaki, e luutondiraani, ɓayde wayi no wawnoo noon. Ko jelo yoɓata, ɓay o muusaama muuseendi fof. O yoɓay gelooɗi ɗiɗi. Ko noon si ko hakkunde ɓorɗe ɗo heɓi ɗo. Ɗo kadi mo heli kala parti ka o heli hakkunde o fof. Si tawi wattike no wonirnoo no, e yaltiraali ayiiɓe, ko gelooɗi ɗiɗi. Busal ngal ɓorde ka koyngal ngal fuɗi ɗo haa ka howu. Ɗon kadi ngal ƴiyal wonngal ɗon, mo heli ngal, ɗon kadi ko gelooɗi ɗiɗi. Ɓorde ka howu haa ka teppere, ka horɓulde, horɓulde teppere. Ngal ƴiyal wonngal hakkunde ɗon kadi fewndo o parti ka on tigi heli ngal. Si tawi wattike hara, on tigi laƴaali, ɓoylaaki, ko gelooɗi ɗiɗi. وما عدا ذلك من الجراح وكسر العظام ففيه حكومة. Ko wonaa ɗum ɗo kon, ko wonaa ko lintaa ɗo kon, immorde e barmeeji, maa helgol ƴi'e, haray ɗon kadi ko ko eɓɓetee hukuma. O limtii ɗo piiji, no woodi goɗɗi goo e tere, ani maa e partiiji goo, o wowlaali ɗi. Si tawii ko e ɗum barme on aroyi, maa helgol ngol aroyi, ɗum haray ko yo on tigi yo acca haa o ndikka, o eɓɓe wonde o tawi ko jiyaaɗo, waɗe prix makko ka o selli ɗon, e prix makko ka heɓi on barme ɗon, maa nde helande ɗon, ko woni hakkunde prixji ɗon ɗon ɗiɗi, ko ɗum haray waɗɗo mo ɗum on o haani yoɓude. Jooni noon, mo faalaa yeetaade ko honno wiyetee hukuma. O wi wal hukumatu, ko wiyetee hukuma kon, ngol eɓɓugol ɗon, ngol ñaawugol ɗon, an yuqawwama al majniyyu alayhi ka annahu abdun la jinayata bihi. Ko yo eɓɓe qiime o waɗaaɗo ɗum, mo bone on yani e hoore mum, wa si tawi ko jiyaaɗo, tawa on barme ɗon maa on bone ɗon alaa e makko, mo hisi, ko selluɗo kin, cellen mbellen, inne jooni, watten o jiyaaɗo, inne jooni hara o jooni sen konti jooni en wi'i o ko jiyaaɗo. O hara no selli ken huunde waɗaama. Enen o haray ko jelu yeeyete. Annden prix makko ɗon. O wi, summa yuqawwama, refti noon o qimde kadi, wa hiya bihi, tawa on bone ɗon no e makko. Kono kadi bari'at ndikki selli ko ka selli ɗon, o eɓɓete, na fewndo ka barme on woni e makko ɗon. Tawa o ndikkaali taw. Si ko helno, haɓɓaaka haa ndikki. Na ɗon de haɓɓete haa ndikka fes. Annde ko honno ndikki. Ko waɗi si en eɓɓi jooni, barme on no e makko, en wi jooni, a, oo ɗoo jooni, o no barminaa hanki. Jooni miɗo faalaa anndude coggu o barme. Ko waɗi sariya on happaa o ɗon noone barme. En qimdike mo ɗon fewndo ka o selli ɗon 50 millions. Ka barme on woni ɗon, en waɗi ko 40 millions. Oya ƴetti 10 millions wonɗo différence on hakkunde mum o jonni. Ɗum noon ɓuutoy haa teral ngal ɗon ngal bona. Ɓe artoyen kadi, artoy, a, jooni noon, ko o jonnunoomi kon, jooni ɗum ɗo ko ber on barme ɗon tun, jooni noon hino junngo ngo fof ngo boni, ngo yoori. Na haala kadi fuɗɗiti, en accata haa ndikka anndi ko honno ndikkiri. No waawi ndikka tawa fayda ella feeña. No waawi ndikka tawa woñike ma ɗumannike. Ko ɗum goɗɗo goo, goɗɗo barmini mo e koyngal. O ari o wi Nelaaɗo, ɓay ɗo naaka yottoto, jooni ko yo jonnan coggu barme o. Nelaaɗo maaki accu haa ndikka. O ari kadi o inni non, non, ko mi faalake yo jonna ɗi tan. Nelaaɗo maaki accu haa ndikka. O inni o eɓɓi, o jonni. Tawoy non, ɗum iirtoyi, ɗum annoyi, haa koyngal ngal, ngal woñi, tawi jooni ko yo laƴi. O ara o ina ndaara Nelaaɗo, ayi, mi laƴi, ndikkaani moƴƴi. Mi woni laƴoowo, mi heɓi ayiba. Nelaaɗo maaki mi wowlani, ya accu haa tuma anndu e ko honno ndikkiri. Si hotoɗen. Jooni non, Allah bonni haqqille ma, a bonni haqqe ma on. Allah bonni layre ma nden. Jooni hay huunde ko yoɓata Allah. Lani. Donc ɗum waɗi accete haa tuma on tigi ndikki, annde ko honno o ndikkiri, on tuma non ɗum eɓɓe. O wi'i si ɗum eɓɓaama ɗen eɓɓanɗe ɗiɗi, fama naqasa, ko ɗuyɗi ko minal qimati e qima on, ka wonno ka o sellunoo ɗon, falahu mithlu nisbatihi min ad-diyati, haray himo mari embere ɗum ɗon, pourcentage ɗum ɗon e nder diya on. Haray eɓɓande fewndo ka o eɓɓanoo, tawi himo selli ken ɗon, ko aldaa e on ɗon ayibe on jinaaya ɗon. Kala ko ɗuyti so eɓɓoyaama ɓaawo on jinaaya ɗon, ko ɗuyti ɗon kon, ko embere ɗum ɗon, pourcentage ɗum ɗon ka diya makko hendotoo. O addi misal, o wi ka an yakuna, o wi ka an kana qimatuhu abdan saliman, wa si tawi jooni qima makko on woni fewndo ko wonno jiyaaɗo hisuɗo, qima makko on tawa ko 60, ko dinar masalan, 60. Wa qimatuhu, qima makko on bil jinayati, tawa mo wondi e o barme ɗo ndikkuɗo, 50, ko dinaru 60, 50. Haray fa fihi no e ɗon, e makko ɗon, ma barme on, sudusu diyatihi, jeegaɓal diya makko. Jeegaɓal diya on, haray, bi maana si tawi wiyen gelooɗi, ko gelooɗi 60 o eɓɓanano fewndo ka o woni selluɗo ken ɗon, ka o wondi e ka barme on heɓi mo ɗon, o ndikki ko gelooɗi 50. Haray différence wonno hakkunde ɗon on ko on ɗum? Ko jeegaɓal. Si huunde feccaama pecce jeego, sa itti ɗon gootum, haray ko jeegaɓal ka. Si tawi ko o qimdaama gelooɗi 50, ko o selli ɗon, ka o wondi e barme on ɗon gelooɗi 40, haray ko jelu nisba diya on? Haray ko jowaɓal. Si huunde feccaama pecce joyi, a ƴetti ɗon gootum. Ɓay jooni ko 50 e 40. Ko honɗum manki ɗon? Ko jowaɓal gootal manki. Parce que ko pecce joyi, sappooji joyi. Jooni non ko 10 gooto manki ɗon, on 10 ɗon ko jowaɓal. Idan yo jonne jowaɓal diya. Ko halumma jarra ko wonno non. O wi, illa an takuna al-hukumatu fi mahallin lahu muqaddarin, fala yablughu biha al-muqaddara. O ittintindi ɗo. O wi si tawi noon, barme on ko woni ko e teral. Ngal teral, hingal eɓɓana, si ko ngal fow itta, ko haa saaba kaari sharia wi yo yoɓe. Jooni noon barme on ko e ngal waɗi, kono naa ngal fow. Jooni noon yen eɓɓude on barme ɗon ko jelu. Naa yen eɓɓu haa o hewtoya teral ngal fow. E misal jooni, junngo ngon ɗo, si ngo fow, ngol no eɓɓa ka jelu, gelooɗi 50. Jooni noon si tawi goɗɗo heli ƴi'al ngal ka falawal junngo, mahaama Allah waɗi arti no woni non non. Ye ndaarde noon ɗum ɗum prix mum ko jelu. Naa mi hewti gelooɗi 50 de. Parce que nokku on no mari ko happana. Ketena fow, tawnu peccun gootun e nder huunde nde, ƴetta e prix mayre nde fow mayre. Alaa si mi faami ko faala wiide ko. Ɗon, en waawi naɓude haa gelooɗi 40, 45. Kono na hewti gelooɗi 50. Parce que hara en hewtinii teral ngal fof, hewata na teral ngal fof o bonni. Wallahi ma adala al Islam. Islam non non. Islam jaɓataa tooñe few. E, ɗo na yo profite ɗon. Awa inna si Allahu an ɗon jaɓi. Heɓay ɗo, awa ko heɓaano mbi o jibinaa ko fof. Jooni, si Allah jaɓi, a yoɓay haa sabaka. Ila, ko na en hewti barme hum waɗu ɗum e nder teral, coggu teral ngal fof. Madama ndikki teral ngal no waawi fonctionner, no waawi gollude. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, waasi en kadi gollirtirgol ko faamuɗen ko, o jaɓana ko waɗen gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Accident oto naati ɗum ɗo. E landal ɗumal ngal, woodi e reedu ɗo, goɗɗo waɗi accident, kala no jooɗi, kala barme mum ko yani, ko ɓeynata ɓe waɗi sari, ko assurance fawɗi, kala si ko oto boni, si ko goɗɗo barmi, ko wondi mo e kanko wonɗo on jogii ɓen, o barmi mo goɗɗo, o wondi ɓe koye police ɗum ar, ɓe waɗani ko toon, o jonne kay ɗum, ko a woni yaarude fof, golliraaɗo ko gollirta o. Jooni noon, no woodi ɗum, ko tawata hara so tawi hara accident o waɗi, goɗɗo barmi seeɗa, maa o ɓoɓi seeɗa, no woodi avocat ɓe yaltuɓe jooɗi, ɓe yeetotuma waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, o yahay ñaawoore, tigi tigi on ko raɓɓiɗi kon, no woodi accident ji ɗi tawata hara ɓe faway assurance ko yoɓa e jawdi ɗuuɗuɗi, hara bone on ɗum rawa jawdi mum, ɓe jaɓɓiri. Haray ko honno ñaawoore ɗum? Ngeli ke landal makko, landal maɓɓe ngal ɗo, si ɗi barmeeji wonaa ɗe wowleede ɗo, si accident ji ɗin no tawa, accident ji ɗin no tawa, sawa'an kana mutasabbiban aw mubashiran, sa barmini goɗɗo sabu, an woni sabu haa o barmi, e si ko an tigi barmini mo, ka kawral, ɗum fof ko ñaawal wootere, yottagol alaa, kono ƴiiƴam o yaɗa yarata ni meere. Damu al-ma'sumi la yutallu. Ƴiiƴam neɗɗo reenaaɗo bonnirtaake ni. To hare accident ji fof no tawa, si a ƴetti goɗɗo ka oto ma, o yahi, ka woni doginde, o waɗi accident, o barmi, barmi on ko an fawi yoɓugol. Jooni noon, o wii e leyɗe ɗe tawata no waɗi sariyaaji muɗum, naa no sariya l'islam on waɗiri noon, kamɓe ɓe waɗiri. Kamɓe ɓe ni assurance. Sa waɗani oto ma on assurance, a yoɓoyi ɓe ko wi'a ya yoɓu kon. Hannde kadi, si a waru goɗɗo, si a barmi goɗɗo, si a bonnu oto goɗɗo, haray si police ari, ɓe ndaari, ɓe waɗi constat maɓɓe on, ɓe winndi kaydi, ɓe inna jooni, halas, no ɗum ɗo, ko ni woniri, masalan, assurance no waawi ƴettude ɗum ɗo, ko sifa wano ɗum ɗo fof on tigi waɗiri assurance. Jooni, ndin ɗon kaydi barminaaɗo on ma mo oto mum bonna on. Jooni o woni e ley yurmeende assurance on. An on ba, on mborori mi, miɗo, mi assure o tan, ihi, jogui an e assurance ton. Jokka haaji ma, activité ji ma. Kanko e assurance ɓe jolda ton, ɓe jawra, ɓe jolda, ɓe jawra, ɓe gasa. Ɓe jonnaymo goɗɗum seeɗa. Ɓe gasa ɓe jonnaymo gun. Ɓe gasa ɓe haa ɓe inna, "He, on o geɗe ɗo ni, ɗum ɗo menen assurance ƴettata, puisque laawol ngol panoje ala e muɗum, ma ɗum ɗo, ma ɗum ɗa." Jooni, e nder ɗum kadi, avocat ɓe no woodi, on tigi, an tigi, jooni an waɗɗo accident on, barminɗo ya on, ma waɗɗo ya on, ƴettoya avocat fii wota ta yoɓu. Yo wonu assurance on tun, an, ɗum anndi, an min ko défendre. Hay ko honno Islaamu wi'i e ɗum ɗo? Accident ji goo ko yoɓetee kon no ɗuuɗi, ɓe ittinay, yani ɓe ittinay waɗɗo on ko ɗuuɗi. Ɓe jonna, yani waɗaaɗo accident on. L'Islam kañum jaɓa assurance. Jooni noon, so tawii a yahii e leyɗe ka tawata sharia on, kamɓe ɓe konti ko assurance on, so tawii a assure otowal maa ngal, kala ko waɗɗa ko assurance on ƴettata, a waawataa lunndaade shariyaaji maɓɓe ɗin ɗon, inna a imposa e ɗon sharia Islam fewndo ɗo. Jooni noon, ko yaa anndu ka l'Islam, si assurance on yoɓoyaali oya, ko l'Islam inni yo o yoɓe, ko yaa yoɓu mo kon. O muññaaki, annda ko luttoy kon timmintinnugol ko assurance on jonni mo kon, ɗon ko ka baraaji maa ittoyte ñande ɗan. Bi maana a laawataako fii jooni a accidii mo e assurance, assurance jonni, si tawii ko assurance on jonni kon, haqqe makko on timmaali. Maa o muññoo. Si tawii noon o muññike, a wii jooni, a, jooni, hara enen ko en julɓe. Ɗum ɗo warri ni, assurance on ɓe jonni mo won ɗum ɗo. No gasa l'Islam on, no jonnu ma ɓuri ɗum. Jooni mi faala ko ɓeydi ɗon ko yaafoɗaa, maa ƴetta seeɗa, watta hoore ɗon jonnaa mo, inna hino ɗum ɗo ɓeyditen hoore ko assurance on yoɓoyte kon. Haray si tawii no woodi ko mi haani ɓeydugol e hoore ɗum ɗon, haray mi torii ma yaafuya. Ɓoyno mi yaafike ɗon, waɗi ɓoyno mi. Kono si non a hoolori tun, acci mo e yurmeende assurance, no ɓe gerdi ton wo, assurance ko jonnoy mo kon, tawi l'Islam no fawma ɓuri ɗum, a yoɓaali, a yaafinaaki, ɗon habbi. Allah ko ñaawi to ɗo ñaawooje ɗe ñaawaaki ɗen fof. Kala ñaawoore ko ñaawaaka aduna ɗo, e luwa o luwa mahaaɗo e hoore mum. Si tawii naa no haani ñaawirde no ñaawira. Yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ñaawoore nden ko fuɗɗeteende. Recours on ko toon woni. Ɗum ɗa fof bonide. Allah subhanahu wa ta'ala ñaawito jonna jon goonga ka goonga makko. Si tawii haqqe jawdi no toon, laakara ko mum mi accanii ma haray alaa toon. A accantaa goɗɗo fii ko esiraawo ma. A accantaa mo fii ko ben ma, maa ko yumma ma, maa ko ɓiɗɗo ma, maa ko karamoko ma. Ɗum alaa toon. A yeƴƴitaade ɗen ka nano ya reeni yiite nge. Ka ñaamo ya reeni aljanna o. Tawi lutti beru pet. Si ɗum ɗon mo jonnuɗaa ɗo, on haray ko ka yiite to fof, goɗɗo walla jonnata hay gooto. Bal neɗɗo yeloyto wonde yo yumma makko e ben makko e ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen e wannaasaji mawnoyɓe fof hay si tawi ko si ɓen ɗon fof yahi ka yiite, kanko so yaha ka aljanna, o inna Allah, ɓe fof yo ɓe seenorto, ɗum yo mi yaha tun ka aljanna. Ɓe ɗon no heddi, no waali ɗon. Wona neɗɗo la yaghtar bil qawanini allati, yani, sunnat wa furidat alayna. Neɗɗo wota ɗayito ɗum ɗi luwaaji farlaaɗi e hoore meɗen. Inna gasi min toon, min ɓay mi waɗi ɗum ɗo, halas ɗo gerdi tun o. Torki Allah subhanahu wa ta'ala dandu en tooñude e tooñirde. Wallahu a'lam.